Aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray, alaa waɗde hay micro. Ko mi yewta on ɗo ko question gooto mi woni e jaabaade ɗo. Ko hombo wonma an neɗɗo on? Ko hombo wonuma an? Qui es toi? Awa, qui es-tu? Merci. Voilà. Ko question ɗon woni e répondude e nder bayano. An ko a hombo? Ko honto ƴiwɗa? Ko honto fokkituɗa? Ndaara so tawi hiɗa haani bunngude, so a haana bunngude. Ko an woni hombo? Fewndo ka min Abdallah mi joyɗo miɗo waɗi ɗo kufune, o ɓorni dolokke, wayti short, waɗi ɗum ɗo, pari haa moƴƴi tigi tigi on. Mais ko hombo woni min? Ko honto mi wi? Ko honto woni d'origine an on tigi tigi? Enen ɓe jooɗiiɓe ɗo fof, onon jiwɓe ɓen, jagite immora ɗo. Are ɗo mbi on fof mooɗon. Mariam arga, arga Aïcha. Arga mini no ŋeña. Jooɗe ɗo. Ko hombo wonma an? Alaji Yunusa, pusga. Pusga. Mamadou Agibou, immo. Voilà. Mamadou Alpha, yoga place makko. Yoga place makko. Ar ɗo. Voilà. Amadou, joɗɗin, joɗɗin ko. Joɗɗin ko. Ndax ko wonno to. Hara ko mi immitaake on kadi. Ko hombo wonma an? Neɗɗo sa yihi mo bunnga, maa si mo janngi, maa si mo jogii laamu, maa si mo jogii jawdi, maa si mo laba. Ko honto woni origine makko on tigi tigi? Ko question woni. Est-ce que neɗɗo, si o anndi origine makko on, himo duwa bunngude, ka o duwaaka bunngude? O duwaaka ka. Jooni noon mi yiyata toon ko honto neɗɗo on iwi. Ko hombo woni neɗɗo kadi? Ko ko yiyata no dari yeeso mum. Yiya neɗɗo jooni hara himo mawnintini, himo towniti. Si hewti juulugol ni, o mara tan ittugol paɗe makko ɗen, naata ka juulirde sujja. Parce que himo watti haɓɓi veste haa moƴƴi, ma mo watti jean braille haa moƴƴi. Ma si tawi ko jiwo jooni hewti juulugol, conci makko ɗi mo faalaaka ɗi froissé, ɗi ñoɓɓa hara haa ga fof froissé o. Fii honɗum? Si ɗi ɗumannike haray kaani parande makko nden. Jooni non an ko a hombo, ko honto iwɗaa, ko honto kadi yahataa? Jente yewtere nden moƴƴa. Neɗɗo alaa ko jaasi, alaa ko jaasi, alaa ko hayfi ɓuri ko wiyetee kon neɗɗo. Ko ɗum woni être humain. Alaa ko woni faible ɓuri neɗɗo. Seede neɗɗo ko faible, himo tagaa kadi ka ɓuri e kaanude, ka ɓuri e ñiddude. Ibrahima, immo. Ar joɗɗa ɗon. Ka ɓuri e kaanude, ko wiyetee kon ko ñiddi. Hino ñiddi ɓuri ko naɓetee kon hay ka poubelle. Ka neɗɗo iwi ɗon. Ko honɗum e tagaa? Ko wiyetee kon toɓɓere mani, sperme. Neɗɗo fof neɗɗo noon. Ko janngi wo, ko laami wo, ko mari jawdi wo, ko labaa wo, ko honto o iwi? Ka toɓɓere ɗon, ko ɗon o iwi. Gooto e mooɗon onon ɗo, no yiɗata goɗɗo yiyana ɗum goɗɗo ka. Fala o jento ma yaltoyo, holno? Gooto yiyata, yiɗa, si ɗum ɗon yalti e makko yo goɗɗo yi'u. Neɗɗo noon ko ɗon o tagu, ko ɗon noon Allah tagu ma. Ko ɗon o yaltin ma. Ko ɓay nden toɓɓere ɗo yaltinde composé ke woni hannde kadi huyre. Toɓɓere gorko on e debbo on hawtondiri woni toɓɓo gootu woni huyre. Ko ɗon composition o woni ko fuɗɗi. Ɓay feƴƴi ɗon o waɗoyi heɗɗere. Ɓay iwi heɗɗere waɗoyi huyre. Ɓay iwi huyre nden Allah waɗi e nden huyre ɗon ƴi'e hannde kadi. Après les 120 jours ka nder reedu, neɗɗo on noon fuɗɗi memminaade hannde kadi. Ɓay wonkii kin waɗaama. Neɗɗo wona ka nder reedu ton lebbi 9, 9 mois, 10 jours. Après noon so heɓe, o yalta e aduna. Ko ɗo wiyetee neɗɗo. Si o yaltii kadi, o fuɗɗoo noon hannde kadi memminagol gokku gokku. Si o weelaama, o wulla. Si o nawnii, o wulla. Kala ko heɓi mo haray ko yo wullu. O waawataa wowlude. Ko yimɓe ɓen anndirta o beesonnike e goɗɗum ko si o wulli. No wulli ɓe annda o faalaama. Ɓe ndaara si tawi hara ko pampers on tekki ɓe itta. Si tawi ko reedu ndun hoyi ɓe ñammina mo. Si tawi ko goɗɗum muusata mo ɓe ñawnda mo. Ko ɗo wiyetee neɗɗo himo foofi. Hay huunde ko gaynanta hoore makko alaa. Si woni ɗon quelque temps o fuɗɗoo ekkiteede jooɗagol. Hara so jooɗike ɓe baka mo ɗaa fii wata o yeeno. Iwa ɗon o yaara ɗon seeɗa, ɓe fuɗɗoo mo ekkitigol ladugol. O fuɗɗoo yaarde juuɗe ɗen e koyɗe ɗen, koyɗe nayi. Si feƴƴii ɗon o yehi seeɗa, o fuɗɗoo immagol daroo. O daroo waɗa pas gooto maa pas ɗiɗi tun o yana. Ko non yaarata haa hara yaadu ndun hannde kadi ndu yeɗɗii hannde kadi. Ɓe ina paykun kun waawi yahude o yehi. Mais ko honto o iwi ko to. O yaara non non haa so heɓoyi non duuɓi 7, Alla ina bon, à partir de hannde kadi ɗa duwa ekkitagol juulugol, ɗa duwa janngugol, ɗa duwa anndugol ko honno Alla rewirte, ɗa duwa waɗugol ko moƴƴi, ɗa duwa accugol ko boni. So a yehi haa heɓoyi 12 ans maa 14 ans, woɓɓe han 18 ans, si o hellifaama, ila ñande o hellifa, à partir de kadi woni obligatoire e hoore makko ko bee o juula, o jannga, o hoora, o hajjoya, so tawi mo mari moyen. Si o waɗaali ɗii ɗoo, so o maayi e nder mum, Alla lettoyay mo. O neɗɗo ɗoo. Jooni non, so o njanɗii hannde kadi, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalak, fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ka o njanɗi ɗon non hannde kadi, mi yiltitoo seeɗa, fewndo wonnoo ka nder reedu, toɓɓere maniyu nden, sperme ji ɗin ɗiɗi, Alla si no faalaa waɗa mo ɗon, himo rawni peŋ daneejo. Alla si no faalaa waɗa mo ɗon, hara mo ɓawli kir, himo niɓɓiti. Hara mo ɓawli wano wa ɓee Sudan to. Ma o waɗa on tigi himo rawni haa mo wayi wano wa kuuliijo. Ma o waɗa goɗɗo hara mo ɓawli wano enen ɗo ɓawlirɗen ɗo ni. O waɗa kadi woɓɓe portooɓe, waɗa woɓɓe américain ɓe no faalira o waɗirta ɗo. Woɓɓe o juutina ɓe, woɓɓe o raɓɓindina ɓe, woɓɓe o tellina ɓe, woɓɓe o sewna ɓe. Kono faala o gera ɗon, ko ɗum woni fa'aalu lima yurid, ko faala o watta nder ton. Si yehi noon haa o yalti hannde kadi, o neɗɗo bunngayɗo ɗo, hara jooni hino mawniti, kala ko woolanaa fii l'islam, hino towniti, waɗata. Deuxième point on, ko honɗum woni e nder o neɗɗo? So a ƴetti nder kinal neɗɗo, ko honɗum woni nder ton? Ko durma e sicce woni ton. Goɗɗo ko woni lanɗo o, haray durma e sicce no nder ton. Goɗɗo ko mari mbuuɗi o, haray durma e sicce no nder ton. Goɗɗo ko janngi o, haray durma e sicce hino nder ton. Goɗɗo kay ko woni pauvre jo o, ko woni pauvre jo, haray ɗum non hino nder ton. Goɗɗo ko ɓorni ko laba wo, ko laba, haray ɗum non hino nder ton. Ka si ɗum non feƴƴi, are ƴette noppi ɗin, ko honɗum woni nder ton? Tuundi. So a ƴetti ɗo jooni, looti koye noppi, a looti, a yaltini ɗo, haray a faalaka, a luuɓi moƴƴa, ƴetta liɓoya to. Koye hombo iwi? Koye maa iwi. Ko lootiɗaa o, ko lootiɗaa, ɗum non hino nder ton. Ko jannguɗaa o, ko marɗaa jawdi o, ko wonɗaa lanɗo o, haray ɗum non no ka nder noppi maa ton. Aan o neɗɗo ɗo, ko d'origine maa on ni. Si ɗum ɗon feƴƴii jooni hunnduko on, ko honɗum woni ka nder hunnduko neɗɗo? Ko tuuta e carte, ko ɗum tun woni ton ka. Awa e tuuta. Ko ɗum ɗon woni ka nder hunnduko on tigi ton. O neɗɗo wonɗo e bunngude ɗo kadi. Ko mi ɓorni ɗo ko laba, wo ko laba. Hay so tawi bazin on jooni o soodani ɗo 1 milliard. Ko ɓaawo ɗum wonɗaa suuɗude. Mais nder ton on ko nder ɗum ɗo woni ton. Si ɗum ɗon feƴƴii ɗon fof, ƴettee nder reedu neɗɗo, ko honɗum woni nder ton? Ko tete. E honɗum kadi? Ñaameteeji e coowo. E honɗum kadi? Hay so a wulaade, ko ɗum tigi won ton. E beebeeji ñande tigi won ton. Ka. Won ɗo woni nder reedu neɗɗo ka. Voilà, c'est bon, hawri. Neɗɗo ko woni ka nder reedu makko, ko coowo, e beebe, e coofe, ko ɗum woni nder ton. Ka, no heewi tew nder ton. Si tawii noon hannde kadi ko a rewoowo Allah, si tawii ɗo to aɗo ɗum on taw, aɗo hewde nden toɓɓere ɗon taw. Neɗɗo so yehi ka toilette, ko imma hara jooni ko tekkuɗi maa ko selbuɗi ka. Ko ɗiɗo ɗiɗi won ton. Kono ko ɓornaa ko laba, o ko ɓornaa ko laba. Neɗɗo, ko janngi o, ko janngi, maa ko laami o, maa ko mari jawdi o, o yaha ka toilette. O yahay. So o yahii ton, ko yaltinoyta ko, ko ɗum kadi miskin kadi yaltinoyta. Si neɗɗo ñaami ɗo jooni haa o haari, o ronki yo ɗum yaltu. Sikki ɓe yottinay mo ko labtaane ka. Haray obligatoire ɓe o yaha ka laptaani. On tawi basenji ɗin, kaftaani hoy koy, kufunoy koy, fof walline to, wallera ɗum ɗo yaltiroya ka. Haray ko ɓe yalta. Si goɗɗo ñaami tun ɗum yaltaari, ko problème. Ñaare wano exemple jooni, si goɗɗo durmaama ni, hakkine ɗen ɗo, kinal gootal bloki, hara ko gootal wonna e foofirde. Hara na sonji ka sonjaaki. Ɗon hara ko gootum petle. Imagine no si goɗɗo ñaami ɗo maaro e haako. Ma maafe tiga. Ñaama ɗum haa wiyan ndek. Yaha ka tuwa waɗa. Hara tout est bloqué. Si goɗɗo ari fewno ɗon, o inni ya fiino mo, a fiinay mo. Sika watta ka, hara ɗon toujours te occupé ka. Voilà, yenteno. Voilà, ko ɗo wiyetee neɗɗo. Ko ɗum ɗo o yaltinoyta toon. Foti ko neɗɗo on, mi ƴetta ɗon hannde kadi kaaji ɗin ɗiɗi ɗo, yuɓɓen ɗo e worɓen ɗo. Gorko on kadi wonay haa hewta tango hannde kadi, hara so waalike ka o waali ɗon, warta e sookude ɗon ka. Hewta e tanji goo, si o hellifaama, ka o waali o ɗaani ɗon, o hoyɗa n'importe quoi. Ka o hoyɗi ɗon, goɗɗum yaltay ka yaltata. Yaltay. Si ɗum ɗon yaltii ɗon, haray hannde kadi, kanko e paykoy koy, ɗo ni gootum ka. Merci. Mi arda ka jiwɓe. Jiwɓe ngal jonti woni haa hellifaama, hewti certain âge. Hannde kay wonay haa chaque mois, goɗɗum yaltay to o yiɗi, o yiɗaa ka. O mara choix, o waata blokude, ko il faut que ça sorte, ko ɓe yalta. Ko ɗo wiyetee neɗɗo on ka. Amadou, ka leydi. Oɗo no haani townitaade ka, o haana townitaade? O haana townitaade. Ko ɗo wiyetee neɗɗo. Hino jaasi haa hino foofi. Si a ƴettii ɗo jooni, a innii ɗo jooni goɗɗo. Si tawi o moorike ɗo jooni mèche, ko wiyetee ko rasta. Maa so yuppii tuuba makko, Allah sunnoyay mo. Maa so waɗi coiffure, Allah sunnoyay mo. Maa si tawi ko debbo ni jooni, o salminii gorko janano, Allah sunnoyay mo. Maa si ko debbo gorko ni, o salminii debbo ka, Allah sunnoyay mo. No harmi, debbo duwaaka salminde gorko. Miɗo anndi ɗum ɗo welaani on. Hino harmi, kala debbo ƴettuɗo salmini gorko janano, maa gorko ƴetti junngo mum salmini debbo janano. Ɗon anndi ko ɓe mbiyata kon pointeji ɗin, pontin, ko wiyetee ngaɓen kon, ko ɗum ɓe ƴettoyta, ɓe joɗɗinoya ko hoore makko, ɓe fempa ɗe haa ɗe muta. Simplement ko o salmini kon. Naa non fere yo debbo, naa non fere debbo onon ɗo jooni yo lunno gorko. Ɗum haray feƴƴiti. Ma onon ɓe worɓe ɗo jooni lunno ɗon ɗo jiwo. Ko alaa ko nanteyta e gooto nani. Aɗa wonti men moy yaasi. Wootuɗo o yalta. Haa mi gayna waɗde ko woni wonde ko. Hara on tigi salmin tun, so lunnike kam ɗum ɗon kam autre chose. Ko salmini kon tun. Ko hay ndaarugol mo ngol hino harmi. Ndaarugol mo ngol hino harmi. Na non fere kadi yilto salmina mo. Na non fere yilto kan lunno mo. Haray feƴƴiti hannde kadi. Goɗɗo ko lunnoto wo ko ɓeyngu mum. Ma neene mum. Goɗɗo lunno neene mum. Ma ɓeyngu ma. Ma yaaye ma. Ma miñan neene ma. Ma jaaja neene ma. Ma miñan baaben ma. Ma jaaja baaben ma. Ma neene Fatima, ko ɗum woni yumma baaben ma, ma yumma neene ma. Ma lunnoɗaa kadi ɓiɗɗo ma, ma lunnoɗaa kadi banndiraawo ma, c'est-à-dire jaaja ma, ma miñan ma. Ko ɓee ɗoo ɗa waawi ɓe lunnaade. Luttuɓe ɓee fof, so a lunnike, hara hinaa ɓeyngu ma, hino harmi, d'office. Si a salminii ɓe, hino harmi. Ko ko waɗindirante ga bisuuji ɗo, gootindira ga, ɗum ko ko harmi non. Oui, fof ko hino harmi. Ɗiɗo fof haray on tigi waɗi ko harmi, o neɗɗo ɗo. Jooni noon, si Allah inni, so a waɗi ɗiɗo fof, o sunnoyte, yino ina, a, no gasa, gasa Allah yaafoto lan, on tigi waɗa. Si tawi goɗɗo e mon ƴetti ɗo jooni tasse mum café, o naati kun ka nder micro-ondes, o waɗi 3 minutes. Si kun yaltii ɗo, mo suusa yargol? O suusataa ka. Fiyon ɗum. Haray ɗo wuli ka. Jooni noon, imagine noon, ɗon ko simple ka hunnduko ɗa, joɗɗinay ka toni ɗo tun, toni ɗin wo ɗenngal ngal wo fof suma ka. Imagine noon si Allah huɓɓoyi yiite. O huɓɓa yiite. Yiite ngen si nge huɓɓoyaama, haray hinge ɓuri ɗuma globe terrestre on, aduna on, njanɗude nde laabi 70 fois. Njanɗugol yiite ngen, ko ko wiyetee jahannama. Yedduɓe Allah ka naatoytee ɗon, so ƴetti globe on fof, planète on fof, o multiplier mo 70 fois, si fota wa yiite ngen ka goɗɗo naadoyte ton ñalaande darngal. Ton non naayinugol ko toni ɗin tun maa ɗenngal ngal. Ko fof makko wona ƴetteede bugee ka nder, ka yiite. O liɓee nder ton. So liɓaama ton, o sumataa ton haa o inna o maayi. Ko Allah non inni wondema sa waɗii ɗum ɗo, o naadoyte ka yiite. Hara hiɗa fija ɗon ñande bee ko ɗon. Hara sa ƴettini tasun kafe, a suusta ko yarde, sabu ko kun wuli kon ka. Tasun kafe kun e yiite ngen kon ɗum ɓuri wulde. Jooni non ko fii honɗum a suusaali yargol tasun kafe wulkun? Allah inni sa waɗi ɗum ɗo, o sunnoyte, hara ñande bee ko ɗum ɗon wonɗon e waɗde. Question on non. Allah inni si jiwo yaltini hoore mum ka yaasi, o sunnoya mo ka o sunnoyta mo? Onon ɗo fof jiwɓe, jogande ma to, a haa hewti fedde ɗo. No tiggorɗon ɗo ni, ko ni tiggorton kadi ka yaasi. Voilà, c'est bien. Ɗon moƴƴi, c'est bon. Voilà. Wo ko ni. Voilà, alhamdulillah. Ko ni ɓe tiggorta ka yaasi. Ko ni ɓe tiggorta ka yaasi, alhamdulillah. Si ɓe tiggori ni ka yaasi, haray ko ɗum ɗo Allah yiɗi, ko ɗum ɗo Nelaaɗo yamiri. Si tawi no wonoyi non contraire on, on ti maayi e nder mum, ko on to yaata. Si tawi jiwo ɓornike ɗo jooni conci, hara hiɗi seeri mo. Yiwɗo mo wo hino renti forme makko on. O waɗi ko harmi ka o waɗaali? O waɗi ko harmi ka. Ko hombo non? Oɗo non si o maayi, Allah non nanngoya mo. Haray oɗo, est-ce que o heɓi nafoore ko addi mo yatnan kon? Si goɗɗo wuuri ɗo 10 ans, 20 ans, 30 ans, 40 ans hiɗa wuuri. Yehi haa ñande hara mayɗa wo ko yiite naatoytoɗa. Est-ce que a heɓi importance ko aduna ma on e aduna? Haray waɗaali hay huunde. Ko foti sa ari ka aduna ɗo wuura, hara sonja no woodi ya. Kono hara ñande mayɗa wo ko direct ka aljanna. Jooni non no Allah no inni kala meemuɗo kun ɗo so maayi mi naadoyay mo yiite. Kala waɗɗo kun ɗo so maayi mi naadoyay mo aljanna. Jooni non mo bee men yo miijito. Ɗi wonɗa waɗde naɓayɗi ma ɗin aljanna. E ko wonɗa waɗde kon, e ko naɓay ma kon yiite. Ko honɗum ɓuri ɗuuɗude? Mo bee répondana hoore mum question o. Hinaa min mari yiite, naa min mari aljanna ka. Min ko honɗum min nafata? Waɗee ɗum ɗo hino moƴƴi, ɗum accee ɗum ɗo hino boni. Si tawi non jooni comportement labaaɗo on fof ko jogande ma ka dambugal haa ka nder juulirde gara. Haray naa min ɗayno ɗon, ko hombo ɗayno ɗon? Hoore mon ɗayno ɗon. Onon ɗo fof hannde wonɓe ɗo. Haa naa fewndo ɗo ka mawɓe mon contrôle on, naa ustaas mon contrôle on, ko honno ɓornorto. Yo anndi ko honno ɓornorte. Déjà no woodi piihoy ɗon ko anndirta ɗi ɓorniɗaa ɗi nden ñande hinaa moƴƴi. Si a yaltii sago ma nden ñande naa yo a fotto e Ustaas Abdallah ka laawol ka. Si goɗɗo waɗi ɗo jilbaab haa moƴƴi, waɗi tiggaare nde, so yaltii ka yaasi, sago makko koye men fottu ka naa men fottu? Parce que ɗon haray ko ɓorni moƴƴa. So waɗi noon koye koye annduɗen to, fuɗɗor koye S koye. O faami ka? So ɓornike koye ɗon, kala mo hayni hannde kadi ɗum anndi, ko suuɗoto ka o suuɗotaa to. Ko fii on o suuɗani? Ko ɓay moƴƴa ka. Mi arta ɗo wono worɓe ɓen. Si mi artii ɗo jooni seeɗa ka worɓe ɓen ɗo kadi. Buy e mooɗon ɗo, si no arde ga haray no ɓorni hino laɓa. Kono si yaltii ka yaasi jooni, si no waɗno ceinture hannde kadi, mi anndaa si ɓe ittay mo woni ɓe hayta. En tawi hara ceinture araano toon ka. Tippina tuuba man hannde kadi. Imagine an ya wattu a julɗo, julɗo, arɗo wonɗo janngude diina ka juulirde ga. Innde ma nde hay mo yii ma tun annday ko a julɗo. Mawɓe ma, neene ma e baaɓe ma fof ko ɓe julɓe. E inna ma ya yaw janngoya diina. Des années, des années ɗa janngude ka diina, ka Ustaz Abdallah, ka Ustaz Saliou, ka Ustaz Saïd, ka Ustaz, Ustaz, ko an Ustaz tun. Kono hara comportement ma ko moƴƴi kon ko fodde hiɗa ka nder juulirde. Hara heɓi importance ko jannganɗaa ko. Habe hiɗon hersi ko wonɗon julɓe ɗon ka on hersa. On hersira ko wonɗon julɓe ka. Jooni non, est-ce que no comportement ji mon ɗin ka nder tram mum jooni no woodira ɗon ɗuman? Ɗum non ko jikku julɗo non. Na jikku julɗo non. Dérangegol ɓen ka nder tram boy. Mais ñande mi ƴeewdi ɗo e woɓɓe iwgol Gare du Nord yaha Roger. Ɓe anndaa miɗo nder ton, miɗo ɓorni, mi waɗaa kaftaani hon, miɗo ɓorni simple, jooɗii ɓaawo. Tawi hiɓe wowla ɗa, ɓe hino wowla to, hiɓe sonka, hiɓe jala. Ndaare portooɓe ɓen, si ɓe ƴeewi ka nder tram, mo bee no ƴette livre on, si jooɗii ka jannga ɗon ka. Ko ɗum wonno jikku men on, ko enen julɓe ɓen duwa waɗde ɗum. Oui. Jooni non, o neɗɗo mo mi yewti on ɗo, wiyeteeɗo neɗɗo ɗo, en anndi ko honto o tagaa ka. Sikki en duwaaka bunngugol ka. Ko honɗum non goɗɗo duwa bunngeede? Ko huunde wootere pet, ko wiyetee ko l'islam. Si a heɓii l'islam, haray alaa ko a heɓaali. haray a heɓi aduna, a heɓi laakara. Si a heɓaari l'islam, a perdi aduna, perdoya kadi laakara. Hay si tawi goɗɗo yehi ɗo haa o laamike Maison Blanche, hara kanko ni président du monde o. Si tawi na o julɗo, ñande o maayo, honto o yaata? Kaka yiite. Si tawi noon an a woni ɗo ko a pauvre, miskinu, hara hay huunde a mara. Mais a juulay les cinq prières quotidiennes, ñande be ñande. A hooray, a hajjay, a ittay zakka, hiɗa respecti mawɓe ma ɓen, hiɗa janngude l'islam, jannga Qur'an, hunjo Qur'an. Mais hara kala heɓirta ko ɓornoɗa, suudu ma ndun labaaka moƴƴa, armoire uji fotuɗi alaa nder ton, a mara coñci seera piriiji, hay huunde ko jogiɗaa de bien, kono hiɗa mari l'islam. Ñande mayɗa o ko honto? Ka aljanna. Jooni noon mi lanndo question. Ya hetto ka aduna ga, hara kala ko faalaɗaa hiɗa mari, hara ñande mayɗa wo ko yiite. E ya tampu ka aduna ga, hara ñande mayɗa wo ko aljanna. Ko honɗum ɓurani o? Tampugol ga, hara ñande mayɗo wo ko aljanna. Jooni noon, onon ɗo fof fewndo. On fof hiɗon anndi ko moƴƴi kon, hiɗon anndi kadi ko nde waɗɗon ko boni ko wo, hara onon tigi hiɗon anndi consciencieusement, hiɗon anndi on waɗi ko boni ga. Si a waɗi kadi ko moƴƴi, hara hiɗa anndi a waɗi ko moƴƴi. Wano paykun ngu hari hino ɗo, ɗum hakkunde mon ga, mi alaa innde ko oɗo. Hari ñande be ñande, ñande be ñande, nde mi ari juulugol subaka ɗo, ko minen juuldata ɗo subaka. Min miɗo waawa mankude, kono kanko o mankata few. Jooni noon hay ka fanaaje men alaa mo yi'ude. Himo nder ga. Himo nder ga, kan kadi mo anndi. Tellement que ko mi félicite no wari woota. On sahari mi annda hay goɗɗo woni baaben makko. Mo wakkilino moƴƴo. Mais on sahari iman o nde yehi haa hewti 100%. Fewndo o woni mo e 50%. Ah, merci. Wona kon fam. Eyi, o faamino no ka. Jooni noon, en anndi ko honno Allah tagiri oɗo ka. Jooni noon, ko honno Allah teddiniri oɗo? E aya ko woni o, "Wa laqad karramna bani Adam." Wo min teddini Adam, ɓiɗɗo Adama fof e ɓiɓɓe mum. E fof baaben men fof mo ko Adama ka. O inni wo e fof meɗen o teddinaama, o teddini e. Sabu honɗum o teddiniri e? Sabu l'islam. Donc anndi avant l'islamu arde hari, mi yeeto on ɗo, mi yiltito e rewɓe ɓen ɗo. Avant l'islamu arde hari, no yiirɗon ɗo ni marché o vendredi ɗo, honno abattoir. No yiirɗon noon vendredi fof yaha e sooda ka. Hari ko ni rewɓe ɓen kadi haɓɓirte naɓe toon comme wano marchandise. Hari debbo mara valeur avant l'islam. Hari debbo no konta jooni comme wano marchandise ni ko yeeyata kon. Wano yeeyirta ni paɗe haa sigi ɗo marsi awa si marsaade. Yimɓe ngara no termira rewɓe wano termirta marchandise avant l'islam. Koko l'islam ari jonni debbo valeur. L'islam on teddini debbo. Inni debbo no duwa teddineede, no duwa respecteede, no duwa yiɗeede kadi, no duwa ɓanteede fii mum. Ko l'islam waɗani ɗum debbo. Avant l'islam on arde kadi, Arabu ɓe ngar c'est la même chose. Hari ɓe considérano ko wiyetee kon debbo. Hari debbo si o ɓornotono, ko honno o ɓornorayno? Ko ƴettugol ɗuma, comme wano wa jupe mum ni, waɗa jogande ma ka wuddu ɗo haa ka koppi, juste ko ɗum ɗo pet suudeteno. Ɗum ɗo pet, ɓe ƴetta ko wayno tawa koɗol ni, ɓe waɗa ka daande makko ɗo ni, ɗum ɗo holli ko waɗa ɗo yeeyeede. Si yeeyi noon haa ɓe soodii mo, o marsi, ɓe itta koɗol ngol, ɓe ƴetta on say dolokke ɓe wattana mo noon hannde kadi. Avant l'islam, hari ko ko innetee jooni, oɗo ko neene an, oɗo ko yaayi an, respect, ɗum hari alaa. Hari si goɗɗo himo jombuno jooni rewɓe tato, ma rewɓe nayo, ma njowo, ma 10, si yehi haa baabe maɓɓe maayi, mo bee jomba e neene oya. On faami ɗum? Hara jooni ka baabe ma hino jombi rewɓe njowo. On tawi kamɓe jomba eno njowo, jeego. Limite alaa. Ko haa ka faala o woni kon ɗa jombude. Jooni noon mo jombi ɓen ɗon fof, mo bee maɓɓe noon si heɓi ɓiɗɗo gorko, si baabaajo on noon maayi, ko honno ɓe gerdayno? Mo bee ko yo jombu biro oya. On faami? On faami noon ka, jooni ka. Ƴette ɗo mi hollo. Ndaare ka. Miɗo ɗo ƴetten oɗo ko, min ɗo, oɗo ko wiyetee ko Yasmin, innde. Oɗo no wiyee ɗo kadi, on no Sawdat. Oɗo hino wiyee ɗo kadi Maymuna. Oɗo hino wiyee ɗo jooni Aisha. Na woni rewɓe nayo. Hara ko jombi ɓee ɗo, ko wiyeteeɗo Usman. On faami taw ɗo haa ɗo ka? A seedi Usman no jombi rewɓe njelo? Nayo. Jooni noon ɓee rewɓe ɗo mo ɓe heɓa ɓiɗɗo gorko. Usman noon waalo maaya. Si Usmaan no maayi hannde kadi, kamɓe ɓiɓɓe ɓen mo ɓe jomba neene oya. Siina yumma makko. Merci. Ɗum ɗo ko amal l'islam ni. On faami ɗum? Jooni no ɓay l'islam on ari, l'islam on ɗum ɗo fof hino harmi. L'islam teddini debbo ka teddinaari mo? Teddini mo. Sabu honɗum? Sabu l'islam on. Si l'islam on araano haray haa ka wonnoo ɗo ni rewɓe hiɓe yeeyeede ni ka marché ji. Ɓe mara valeur hay e huunde. Jooni noon l'islam on inni wo rewɓe yo ɓe wonu ka nder cuuɗi. Ɓe jannga, ɓe respecta moodiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe ne'a ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi. Si ɓe yaltay, nde ɓe yalta o hara ɓe waɗi conci timmuɗi tis. Si debbo yaltay ka yaasi, mo duwa waɗde conci timmuɗi. Hara ɓanndu makko ndun, hay forme makko on yaltitata, wonaa noon fere ɓanndu ndun. Jooni noon no woodi woɓɓe ɓortooɓe ɗo dolokoy, dolokoy ko hara ko haa ɗo arata ɗo. Hara ɓe yaltitina wuddu ndun ɗo fof hannde. Ko fii honɗum ɓe yaltinani wuddu ndun? Ko fii attirgol worɓe. No harmi kaa no daggi? No harmi. Jooni noon worɓe ɓen kadi noon hara ñaat. Si ɓe haynii ka wuddu debbo no ñalla waɗi. Haray ɓe jokki tun ɗon, kala ka o yaari. Si goɗɗo fuɗɗike ɓe wiya ko ɓe na, excusez-moi. Hara ɓe jokki tun ɓe ndaara. Ko ɗum waɗi sabu o? Ko jiwo. Ko ɗum ɗo ɗo si waɗi si ɓe inni noon jooni debbo on, na yo waɗu parfum o yalta. So waɗi parfum jooni o yalti, hara ko parfum wuurɗo. O feƴƴi ɗo jooni parfum on wuuri. E fof yeƴƴintaa ko ndaaren ko mbo waɗi parfum o. Fof yeƴƴi so waɗi ni ka. Deuxième o kadi ɓe inni debbo kan na yo waɗu paɗe kotti kottiije ɗen o yaha. Kotti, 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 kotti. Voilà. Ka o yehi wo o feƴƴiri o nani kotti kotti. Ko ɗum alata hoore gorko on. Directement ko debbo woni e feƴƴude ɗo. Directement waɗa e kiso. Haray ko woni sabu o? Ñande goo debbo goo o ɓornino haa moƴƴi, o wujiti nebbam, o waɗi parfum haa o moƴƴi. O ɓorni conci timmuɗi, wo mo yaade juuloygol ka juulirde. Yahugol ka juulirde no moƴƴi ka moƴƴa? No moƴƴi. O ari haa o fotti e goɗɗo goo, tawi ko faamuɗo l'islam. On say on yenni mo, o inni wo yilto ka suudu, yaha lootoɗaa lonngal, a yeddii Allah. Si debbo waɗi parfum yalti, haray o yeddii Allah, o yeddii Nelaaɗo Allah. Parfumji ɗen ko ɗe waɗante ko moodi maa ka nder suudu. Si a anndi moodi maa arta e 18 heures, lootoɗaa haa moƴƴa, waɗaa parfum, wujitoɗaa nebbam haa moƴƴa, ɓornoɗaa concoy sexy koy ka nder suudu, happoɗaa moodi maa. Ka nder suudu, ka yaasi noon haray hino harmi. On faami ɗum ɗo ka? Jooni noon o neɗɗo mo yiyoton hino bunnga ɗo jooni, origine makko on ko e toɓɓere mani, neɗɗo duwaaka bunngude. Si a bunngay ko mantortaa kadi ko l'islam. Si a heɓii l'islam, haray fof a heɓii. Si a faamii Qur'aan, a faamii sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tawi a juulay, a janngay, a hooray, hiɗa buumi ɓanndu maa ndun, hiɗa reeni, anndu haray ko a woni le plus riche du monde. Si tawi noon ɗii ɗoo fof alaa, hara ko marɗaa ko jawdi tun, hiɗa ƴawa ɗo e otooje BMW X5, hara jooni kii oto wii ɗo, ƴawa e kii ɗo, tippo e kii ɗo. Mais hara a anndaa l'islam hay e huunde, anndu hay huunde a maraa. Si tawi noon a faamii l'islam haa gasi, so a faamii l'islam, a heɓii jawdi, hara ɗa jogii otoyi molnaangi, ɗa mari l'islam, hara a heɓii aljanna aduna, heɓoyaa kadi aljanna laakara on kadi. Ka, ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓetee kon. Ko yonti wakkilo, jannga, golla, nafa hoore mum, nafa famiiji ɗin fof. Ɗo haray wonii neɗɗo timmuɗo. Kono neɗɗo duwaaka bunngude, neɗɗo duwaaka mantaade. Min ko min woni kaariijo, min ko min woni kaariijo, min ko min woni kaariijo. Ko woni o ko honto o iwri ko e toɓɓere maniyu ka. Ko o inni min woni kaariijo, min woni kaariijo. Reedu makko ndun no heewi jaañe tef. Ko min woni kaariijo, ko min woni kaariijo. Kine makko ɗen no heewi few durba. Ko min woni kaariijo, ko min woni kaariijo. Haa hannde goɗɗo ko mari jawdi o, est-ce que o yoɓay goɗɗo yaha nanga toilette? Goɗɗo yoɓi goɗɗo haa hannde yaha nanga toilette? Mi sikki be goɗɗo yahana hoore mum ka. Nde goɗɗo walla o yahi toilette, o wara hewti nokku goo ka. Hara hewti situation o, ɓe na situation makko woni très, très critique. Mi jento a waakay ɗo. Jentoɗo ma min mi jento wowlo. Neɗɗo ko duwa bunjirde, o mantora ko l'islam. Allah no jonna goɗɗo aduna, hara ko aduna tun o jonni mo. Ɗum holla Allah no yiɗu ma, o okkora ma jawdi. Ɗum holla Allah no yiɗu ma, ko muuyanii ma jawdi ndi woni. Kono si Allah faaminii ma l'islam, o faaminii ma Qur'an, Hara kala ko yewtata ko fii Allah, kala ko waɗirta ko fii Allah, ko accirta ko fii Allah, anndu Allah hino yiɗuma. Si Allah okkiima ganndal Lislaam, ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man yuridillahu bihi khayran", kala mo Allah faalana moƴƴere nden, "yufaqihu fi din", ko diina Lislaam o faaminta mo. Si a faami diina Lislaam, Allah no yiɗan ma moƴƴere nden. Si a faamaali diina Lislaam, hara hay huunde heɓaali. Mi jonna on exemple ji, mi daroo ɗon, fuɗɗoɗen question ji ɗin. O wi'eteeɗo Qaaruun, maa o wi'eteeɗo oya Qaaruun, e wi'eteeɗo ɗo Haamaana e Fir'awna. E hemno sikke jooni o Fir'awna, o laamino e nder leydi Égypte plus de 400 ans, duuɓi 400 himo laami. O laami. Allah okki mo jawdi, Allah okki mo laamu. O yehi haa kanko yi, "Ana rabbukumul a'la", won ko mi woni Allah mo ɓurɗo e toowude on. Tawi o bewi hannde kadi. Allah halki mo. Hannde honto o woni? Lanniino. O wiyetee kadi Qaaruun, Allah okkuno mo jawdi. Ko o adii ñëwgol ko wiyetee soobi. Soobi no harmi ren, mi waɗa entre parenthèse o. Soobi no harmi. Ko wiyetee soobi ni jooni, ko onon jiwɓen ɗo fof. Par exemple, ñande fermete mo bee mo ñëwoya, o fof ñëw on complet ji gooti fof. Hara nde ñande aron no waɗgol mama yaawo, no harmi. Oo ɗoo kadi o heɓuno ɗum ɗo, tawi hakke ko joginoo jawdi, saabiije makko ɗe waasaa heɓude e jiifa. Ko ɓe ƴetti ɗo waɗa ɗum ni e ɗumaaji e chariot ji ni, pucci ɗin ara puusa, pooɗa. Hakke ko marnoo jawdi, kaŋŋe e kaalis. Kono oo ɗoo kadi Allah halkiino mo. Allah halkiino mo kanko kadi. Won mo kadi wiyeteeɗo Numruus, ko oo ɗoo kadi ƴettunoo Annabi Ibrahima, ukki mo ka nder yiite. Fii honɗum Annabi Ibrahima inni ko Allah gooto rewetee, kanko inni o, ko kanko rewetee, o ƴetti mo ukki ka nder yiite. Hannde Annabi Ibrahima hino ka nder aljanna, Numruus kanko himo ka yiite. Mo heɓiino laamu ka. Voilà. Jooni si en ƴette tout dernièrement fewndo ɗo. Goɗɗo ko wakkili, o ko wakkili, ñande goo haray kanko kadi o iwi, o feƴƴi, goɗɗo goo kadi ari. Mais ko honɗum luttata aduna, lutta laakara? Ko lislaam o. Ko honɗum hewata lislaam on? Ko ganndal ngal, ko bee janngo. Kala faalaaɗo aduna, sokki. Himo joɗɗa. Kala faalaaɗo aduna, haray ko yo janngo. Kala faalaaɗo laakara tun kadi, haray ko yo janngo. Siɗa faalaa aduna on, wo faalaa laakara on, wo haray ko bee jannga. Jannga ganndal adunayankowal ngal, jannga kadi ganndal laakarayankowal ngal, hawtindiraaɗi ɗi ɗiɗi no, maleɗaa aduna, maleɗaa laakara. Neɗɗo duwaaka bunngugol, neɗɗo duwaaka mawnintinaade, neɗɗo duwaaka townitaade, inna ko min woni kaariijo. Haray a anndi d'origine maa on ko honto iwruɗaa. Ko ko wiyetee no toɓɓere mani. Ko ɗon Allah inni, "Falyanzuril insaanu", yo neɗɗanke on ndaaru, "mimma khuliqa", ko e honɗum e huunde woni ko o taga. Wo khuliqa, o tagaama, min maa'in, immorde e ndiyan, daafiqin, duñindirayɗan ɗe hino yalta. Yakhruju, hiɗa yalta, min bayni sulbi, ka hakkunde keeci gorko on, watta raayde e hakkunde ƴi'e ɓernde suddiiɗo. Ko ɗon ndiyan ɗan yaltata. Ko ɗon ndiyan ñidduɗan ɗo, kaanuɗan ɗo, ko ɗo banii Aadama on woni ko o taga. O duwaaka bonngude. Allah teddiniri mo ɗon honɗum? Sabu lislaam. O wi'i, "Wa laqad karramna banii Aadama." Min teddiniri oo ɗo sabu lislaam. Ɓe inni kadi, si a gomɗinii tun, ɓe inni, "Wa man amila salihan", kala golluɗo ko moƴƴi, min zakarin, foti ko gorko, aw unsa, maa hara ko debbo, wa huwa, hara kanko, mu'minun, ko o gomɗinɗo, falanuhyiyannahu, min wurnay mo, hayatan, ngurndan, tayyibatan, laaɓɗan. A wuuray hara kala ka yaarɗaa ko a fier, hiɗa welti. A yi'ay ni goɗɗo hara ko julɗo, hara arsike makko ko hino fanɗi, o alaa heɓude mbuuɗi buy, kono hara kala ka yiɗaa ɗum himo welti, ɓernde makko hino henti. Yi'aa non ɗo goɗɗo, hara alaa ko o jogaaki e jawdi, himo mari jawdi, si mo watti o complet ɗo hannde, no waawi wonde lewru hara o wattitaaki on non taw, maa hara o wattitaako mo few, kono hara kala ka yiɗaa mo problème ji no woodi, himo mari souci ji, ndaaree wano portooɓe ɓen. Ɓay ɓe jokkaa l'islam, chaque fois on nanay goɗɗo hino warti, hino warti, hino warti ka. Ɓe waawataa supportude souci ji ɗin ka hoore maɓɓe. Enen non, so a heɓii problème, hiɗa innude qaddara Allah wa ma shaa fa'al. Kala ko heɓi en, haray Allah hoddiri ɗum non, heɓeteno ka. Ko ɗum watta ɗum non ko l'islam o. So on faamii l'islam, on faamii fow, on heɓii fow. Si on tigi faamaali l'islam, haray o manki fop, o perdi fop. L'islam ko mantortee, Ko bunjirte ko l'islam. L'islam, si ɗum woni e hoore ma, haray lanni. Mi sakkitora ka Allah daali, o inni, "Ya ayyuha allazina amanu," ko onon yo gomɗinɓe, "ittaqullaha," wo hule Allah, "haqqa tuqatihi," no haanira e hulireede. O inni, "Wala tamutunna," wata on maayo dey, "illa wa antum," si wona hara onon muslimuna ko on julɓe. Ko satti o wata goɗɗo maayo tawoya Allah to hara wona o julɗo. Deuxième on kadi seede ko wongol julɗo ngol woni ko dandata goɗɗo aduna e laakara. O inni aya go, "Wa man yabtaghi," kala ɗaɓɓuɗo, kala jokkuɗo, "ghayra al-islam," hara na l'islam diinan diina, wo fa lan yuqbala min, Allah on jaɓanoytamo fiw. Wa huwa kanko fil akhirati ka laakara min al khasirina, ko jeyaɗo e perduɗo. Hara o perdi fiw. Kala ko yiɗon goɗɗo manka ɗo, bungoɗo, ɗumanɗo ɗo fof, ko tanki himo wuuri. Ñande o maayo, haray ko perdu wodani. Ndaare ɗo, ɓe anndi toon portoɓe seede, kamɓe ɓe fuɗɗoto naatude yiite ngen aduna ga, to ɓe hewtoyde laakara. Si goɗɗo maayi ɗo, toon ɓe watta mo. Ɓe sunna mo. Ɓe sunna e ɗo, ɗuma degré yiite ngen, ono ɓuri 1000. 1000 degré, ko ɓe sunnirta on tigi. Ɓe ƴetta mo, ɓe wara ka nder cercueil haa ɓe gayna, ɓe ukkata nder fuuruyi. E nder quelque 10 à 15 minutes, hara fof makko o wonti condi. Ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe waɗa e pooti mum hannde kadi, ɓe joɗɗina ɓe inna ko souvenir woni. Ɓe sunnimo ga aduna, ɓe sunnoya Allah kadi sunnoya mo laakara kadi. Ko ɗum woɓɓe aroye ñala ndarngal ka Suratul Mudassir. Joɗo. Si ɓe aroye Allah inna, "Ma salakakum fi saqar?" Ene ko honɗum naati on e nder nge yiite wiyetenge saqar? Qaalu, ɓe wiya, "Lam nakun," men laatanooki, "minal musallina," ko men jeyaaɓe e juulaynooɓe, men juulataako. Ko naaɗoyta goɗɗo yiite, premier problème on ko anngal juulugol. Alimatu jento, ma yaha. "Lam nakun," men laatanooki, "minal musallina," hari meɗen juulayno. "Wa lam nakun," men laatanooki kadi, "nut'imul miskin," meɗen ñamminayno miskin. Si goɗɗo torinoke men, men hokkata. Si goɗɗo luɓinoke men goɗɗum, men luɓata. Si goɗɗo lannoke men service kadi, men randata mo service. Men derantayno voisin ɓe, men waɗayno ko faala, ɓe inna ko mene wona yoɓɓe ɗo luwayi. "Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin." Hari meɗen wolayno tun penaale, fija jokka tun inna ko paykun ni taw. Il faut mi waɗa vie an on min kadi. Tun mi hewtoy mawɓe wo min kadi, non min kadi non say ɗo mi tuubay. Si Allah non warima ɗo no ka wonɗa paykun ɗo. No tawa e yimɓe areɓe ñala ndarnga hara mara problème fiw. Hara ɓe hewtay tun Allah ina ƴette ɓe ɗo waɗonɓe ka ley arshi an ɗo. Ko ɗo ɓe protégé ɓe, hay hunde hewtataɓe. Dixième on e nder ɓen ɗiɗo ɓe ko paykun mawnu kun e nder rewgol Allah. Hara ila fuɗɗiɗa, njanɗuɗa, haa ñande mawnɗa, haa ñande mayɗa, hara de golle ma fof ko fii Allah. A watta bêtise hay e hunde. Oɗo ñala ndarngal ko yimɓe soñjoyto, naatoygol ɗo, yaltoya ɗo, naange ko soñjoyta yimɓe. An hay hunde hewtoytama. Kun paykun ɗo, wakkili kun rewi Allah haa Allah ƴettiti ɗum. Mais so a yimi min fewndo joni ko mi payko min kadi mi waɗay vie an on seeɗa. A waɗay ɗon vie ma on haa Allah ƴettama, turama nder ton ma yaa rewande kadi. Sikki ɗon waɗay problème heɓi ke ka. Neɗɗo fuu neɗɗo so a heɓi wonayɗo sabu tindina ma no feewira ko ya wakkilo feewa. Jokka ko moƴƴi kon. So a yii goɗɗo no waɗde ko moƴƴi, jokku mo waɗon ko moƴƴi. So a yii mo waɗde ko boni, a jokku mo dey. Fiyon no si condamnation aro jono fof condamnoyte ka nder yiite. Julde nden. Si tawi nden ɗo regili haray fof, ma salakakum fi saqar. Honɗum naati on nge, lam naku minal musallin. Hari men juulata. Si tawi jooni wona match ji feƴƴoyi demi final ɗo jooni, Champions League o. Bayern no juulirɗa e Barça, match o ino foti moƴƴa. Leer juulugol ngol hewti no. Est-ce que on ti heɓa iman accita ɗon yaha juuloya? Ko ɗum woni iman tigi tigi. C'est dit kala ko empêche ma e juulugol ngol haray harmi hannde ken. Ma ɓe ɗo ndaarde jooni ɗuma série hum foti hum. Nena yaha juuloya mi arta haray ko lanni haray mi anndaari ko on ɗo ɓe gayni. Mina jooni ay mi accu haa ko ngayna ɗum annaade haa waktu on feƴƴa. Haray hannde kadi harmi. Haray a ɓurni ndaarugol télé on e hoore juulugol ngol. Si ko ballon, si ko ndaarugol film, si ko ndaarugol série, si ko ndaarugol pese, kala ko wonɗa e ndaarde, so a jokki ɗum ɗon haa waktu Allah on feƴƴi, anndu haray a waɗi ko harmi. Mo faami ɗum ɗo? Ko ɗum ɗon faalno on yottinande. Neɗɗo wata o bungu, wata o mawnintino, wata ɗumanno, kippin hoore ma. Si a tippini fii hoore ma, Allah teddinay fii ma. Si tawi noon an a tuuri balaaje ma ɗen, Allah hoynete. Goɗɗo kadi ko teddirta o ko l'islam. Mantore, weltane Allah, Allah waɗi on ko on julɓe. Mawɓe mon fof ko on julɓe, hiɗon janngude l'islam kadi. Ko ɗum ɗon woni ko mantorte. Amma ko luttito ko fof, taw ndaar goreejo moɗon jooni waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ɗo, hara nawa jooni. Hay huunde o ɓuraa o. Imagine ñande goɗɗo maayi ɗo jooni, hara ko julɗo. Ko moƴƴi tun waɗa en laaga. Ɓe ƴetti ɓe naato e ma ɗo aljanna. Aljanna imagine te jooni Belgique ɗo fof. No gasa mi sikka hay salon roi o no fota nder nde julde ɗo ka. Imagine no goɗɗo si heɓoyi aljanna. An tun fila ma o hara no ɓuri Belgique fof ñamdude. Belgique fof. Villa ma o an tun ka wonata hara no ɓuri planète o fof ñamde. Leydi ndi fof. Jogande maka nangi fuɗata haa kenge hatta ɗum fof hara ko an tun jeyi. On yiyata ɗo hay ka roi on jooni, on yiyata hara jooni ko kanŋe darnira ka. To noon ka aljanna on, ko darnira ko kanŋe e kaalis. Kanŋe e kaalis. Or, wiyete kon e jaama, e argent, ko ɗum woni ko darnira. Aljanna gooto mo goɗɗo henndoyto toon, no ɓuri globe terrestre o fof njanndugo. Hara ko an tun jeyi mo. A waɗa e nder toon kala ko faallaaka. Hara ko an tun fiyo ɗum, sabu ko muññinoɗaa kon, ka aduna ga juulɗaa, jannguɗaa, hooruɗaa. Henndoyoɗaa ɗum ɗo tun. So a naatoyi kadi ka aljanna toon, a beesonnaaki toon innugol kon leer juulugol yoni, mi yaw mi juula. Ka aljanna juulataake, juulugol lanni. Ka nder aljanna toon hoorugol alaa, hoorugol on hooriino ka aduna. Ka nder aljanna toon hajjoygol alaa, on hajjiino ga. Toon ittugol sadaka ma zakka, ɗum alaa toon. Ka aljanna toon yawgol toilette alaa toon. Goɗɗo ñaamataa toon haa o immo o yaha toilette. Question alaa toon. Goɗɗo ñaamataa haa o inna o haari ni, mi beesonnike e yawgol toon. Ka aljanna toon goɗɗo nawnataa toon. A nawnataa, inna hannde hoore no Muusa mi no mari fani yo mi yaw ɗo Saint-Jean ma ɗum Saint-Pierre, ɗum alaa toon. Ka aljanna toon goɗɗo ko ɓuri fodde kon fof, ka aljanna toon a maayataa kadi. Maayugol alaa ka nder aljanna toon. Si a naati toon ko neema e neema. Ko ɓuri fodde kon fof ka nder aljanna toon kadi a nawyataa kadi. Yataa haa ñande woyna mi heɓi 20 ans, 30 ans, 50 ans. Duuɓi ma ɗin ko bloqué ɗi feƴƴataa ɗon. Si ko jogiiɗo 25 ans ko ɗon, maximum ko 25 ans, naane ko 18 ans. Ñande bee ko a fayi ɗum haray. Ko ɗum woni ka nder aljanna, ko fijundaaru, fijugol, ñaama, fija, welto. Souci kadi alaa ka nder aljanna. Seytingol alaa toon. Seytaane alaa ka nder aljanna. En fijataa toon haa mi seytinana ma. Ɗum alaa toon. Toon fof ko welo, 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 welo tout. So a faalaama ñaamugol, ko a en tuɓi ɗo faala tel plat, plat on aray haa tawa ma ñaama. Aynataa ko mi woni yaade laybugol. Laybugol alaa toon. Boobo heɓataake kay ka nder aljanna toon. Innugol oɗo woni reedujo o jibini, ɗum alaa toon. Debbo kadi yiyataa règle ji mum ka nder aljanna toon, ɗum alaa toon. Ɗum ka aduna ga woodi. Ɗum toon fof haray ko laaɓuɓe pet. Wa lahum fiha azwajun mutahhara. No woodani ɓe toon sonnaaɓe laaɓuɓe laɓɓinaaɓe. Goɗɗo wonataa toon haa hannde ina mi fiiji. C'est-à-dire mi hannde miɗo ɓitti seeɗa. Ko ara, ko heɓunoɗaa bimbi ko, ñaami to yiɗi arnoɗaa ñaamɗaa bimbi ɗi, e haa siga ɗi ñaamoytaa kiikiiɗe. Ko goɗɗi goo kadi welɗi e ɓuri ɗin ɗon kadi. Ko ɗum ɗo woni ka nder aljanna toon. Ko hombo non heɓoyta o aljanna ɗo? Ko o wakkiliiɗo muññi sonja on ka aduna ga. So a wakkilike a muññike sonja on ka aduna ga, heɓoya ɗum ɗo ka laakara. Si tawi ɗum ɗon waɗaali, haray ka aljanna o ɗo heɓoytaake. Ɗi neemaaji ɗo fof, ko honɗum ɓuri e fotude kon fof, ko goɗɗo heɓoyta naatoyɗo aljanna? Ko ñande yi'oyɗaa Allah. Allah yaltitante, o inni, "Hey, ko min wiyetee Allah. Ko min tagi kammuuli ɗin, ko min tagi leyɗeele ɗe. Ko min taguma an tigi, ko min innuno ya juulu, ko min innuno ya hooru, ko min innuno ya sakku, ko min innuno ya ɗofto mawɓe ma ɓen, ko min innuno ya juulu, ya ɗofto karamokooɓe ma ɓen. Hannde ko min wiyetee Allah." Ndaara Allah tawa ko o tigi wiyetee Allah. Kala naatoyɗo aljanna o yiiroyay Allah, e ɗo fof ɗe rewtiɗi yamtoji ɗo ka. Ko ni yiiroyten Allah. Yo Allah hollo en Allah. Yiiroygol ngol ɗon, il faut goɗɗum no woodi condition ji, woodi ga taw ka. Neɗɗo yo townto ɗo jooni, hara golle ma fof ko SMS. Golle ma fof ko jooɗagol waɗugol chat ka ɗuma ka net. Golle ma fof ko Facebook. Golle ma fof ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, hara ko woni toon ko hina fi Allah. O heɓoyta aljanna. Golle ma fof neene inna ya accu accata, baaba inna ya accu accata, karamoko ma inna ya accu accata, oɗo heɓoyta aljanna. Janngugol suura toon ɗo waawa hunjoɗa, a janngata. A janngay fodde hiɓe ɗon. Ɓe walli, ɓe hujjinay tun, ɓe yalta tun wallita. Oɗo heɓoyta aljanna. Aljanna on ko soodeteeɗo. Ko soodeteeɗo. Na ɗum mbuuɗi o soodirte, na kaŋŋe o soodirte, ko dewal. Ko Allah tagiri en ko fii yo en Rewgu. Wa ma khalaqtul jinna. Mi tagiraali jinnaaji ɗin, wal insa, e yimɓe ɓen, illa liya'budun, sina fii yo ɓe rewa. Objectif on non. O inni wo lannaaki yen arsiku mo, o besonaaki mbuuɗi e juuɗe meɗen, fus o faalaaka e juuɗe men, sina fii tun yen rewu mo. Ɗum ɗon ɓetti. O inni min kadi kala e mooɗon rewɗo lan, mi naadoyay mo aljanna. Kala saliiɗo lan rewde, mi naadoyay mo yiite. Ko ɗum ɗo woni condition ji ni fii heɓugol aljanna. Na ɓornagol jooni, ina jooni hannde dennabo no waɗde ɗa, ma mariage no waɗde ɗa, ko complet ɗo mi yaaruno, ɓe fof ɓe anndiri lan oɗo, mi faalaaka yaarude oɗo. An ko wonɗa yaade ko yiingo fii mantanagol jama wonde ma hiɗa mari conci. Ɗum no harmi. Seydina Umar, mo annduɗon on, ko kanko woni deuxième khalifa après Nelaaɗo e Abubakar. Ɓay Abubakar feƴƴi, kanko lontino. O ɓornino dolokke, a fayda pendant toute sa vie, mo ɓorni dolokke gooto. Tawi dolokke o seekike, o ño'aama, o seekike, o ño'aama, haa laabi nokkeeli 12. Hannde on honto woni? Ko kanko woni deuxième personne mo Nelaaɗo inni, an gollu kala ko faalɗaa, a naatoy e aljanna. Kamɓe ɓe naari kun dolokkun ngal ɗo hino kaani, ndaari no kun woniri, kun fof waasi. Oui, bien sûr. Mais non, julɗo no woni, no haani wonde hara ko laaɓol. Kono kamɓe hari alaa, kamɓe hakkille maɓɓe ɗen fof ko wonnoo ko fii no ɓe heɓiroya aljanna. Ko ɗon ɓe waɗno hakkille maɓɓe ɗen. Ɓe itti hakkille maɓɓe fii weli foti. Si ɓe heɓii ni ɓe ñaami gootu ni, ɗum ɗo yonii ɓe ko ɓe rewira Allah. Mais woɓɓe ɗo non, a yahay sa udditi armoire ji ɗin ɗo. Buy e meɗen ɗo, y compris moi, fuɗɗono min. Sa udditi armoire on, ko fanni wata e ɗo pantali nayi, joyi, jeego, jeɗɗi, jeetati. Sa naari pantali ɗin ka arrange ɗon, anndataa ko jelu woni ton. Sa ari ka chemise ji ɗin woni ɗon, a anndaa ko jelu. Pull ji ɗin ko jelu woni ton. Si tawi ko wattuɗo ɗo kaftaani, fanni mo jogi kaftaani 10, 20, 15. Ɗiɗo fof wara kanko tun jeeɗi. Hara goɗɗi goo wonay ton pendant un an, hitaande timmunde hara yo wattaaki. Si ko juuɓe ɓen, sa ndaari si ko bagiiji ɗin, ɗum no faati haa ɗo, ɗiɗo fof ko conci etee. Sa ari ka mantooji ɗiɗo fof, a ko o manto ɗo mi yaari hanki lekkol, hannde ko oɗo. Ko pull ji ɗin, ɗum ɗa ko hino fawondiri ɗa. Chaussette ji ɗin, la même chose. Ko non non ɗiɗo fof hino hara mo fawindiri ɗon, hara woɓɓe non kadi ko gootum vêtement ji. Ko ɓuri bonde kon fof hara ɓen marɓe gootum kadi, hiɓe wakkili rewgol Allah ɓurma an o marɗo buy ɗo. Hara kadi ɗin conci ɗi marɗa ɗon fof, a ɓornotaako ɗi sa faalaama rewde Allah. Na on say ɓornotoɗaa ɗi. A ɓornike ɗi aussi a faalaama yawgol ka haajuuji. Ko hombo yahata jooni ɓorno, ƴetta basenji mum ɗin e kaftaaniji mum ɓurɗi labeede ɗin, wax ji ɗin, seera prix ji ɗin, so fuɗɗike juulugol? Personne. Ko concoy n'importe quoi, koy defir koy koy ka cuisine, luuɓu koy koy, saltuɗi koy koy. Ko koy neñaaɓe ɓe ɓornoto toon ka. Jooni noon Allah ko honɗum inni ka Qur'an, ya, honno ya bani Adama, ko hono yo ɓiɓɓe Adama, khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ƴettee conci mon labaaɗi ɗin, jogiiɗi valeur ji ɗin, fanga kala juuloton. Sa hewtii ka juulata ko a yaw paroɗaa haa moƴƴa. Waɗaa parfum ka nder suudu ton, so tawi ko a debbo. Gorko on so yahi ka juulirde o ɓorno haa moƴƴa. Hara yiwɗo mo wota wino non, vraiment o julɗo ɗo himo labaa. Julɗo no duwa wonde hara ko labaaɗo. Hara o attiray ɓe wonaa julɓe ɓen e lislaamu fii no ɓe nana e lislaamu. Wano onon ɗo fof no ɓornoo ɗo jooni, so yaltii ɗo jooni. Si tawi place mum ko gootum, si tawi tun fof woɗɗitoto tawa. Anndi sa woni julɗo fof hulete tawa. A hulay tun Allah, Allah hulɓina piiji ɗin fof e ma, hara hay huunde suusataa ma. Si a hulaari Allah noon, kala ko yiwɗa hara hiɗa huli. Kala faalaaɗo heɓde succès, valeur, o hewta haa dow ga, hara kala ka yaaɗa fof hino anndu ma, fof wowlay fii ma, hulu Allah. Sa huli Allah tun, Allah jonnete teddungal, o jonna ma jaahu, succès wi njani. Hara kala ka yaaɗa wina, e kaarijo on, min on no welana, e kaari no kelli. Si innama mo waaja ɗo, ma mo yawti ɗo, hara fof yahay. Ko honɗum watta ɗum? Ko kulol Allah ngol. Kulol Allah noon ko honno heɓorta? Ko si a janngi. Ko si a janngi, a gollitiri ko jannguɗaa ko, a heɓi kulol Allah. Est-ce que on faami noon non? Ko ɗum ɗo haanɗon waɗde ga. Enen noon ko ɓuri hulɓinaade fof, enen hiɗen leyɗe Porto ɗo, hiɗen Europe. Capital Europe fof kadi wonnen ɗo kadi. Si goɗɗo wattinaari hakkille, o perday ɗo aduna, o perda laakara makko. Buy e mooɗon ɗo hara no watti passeport ji, passeport belge, passeport européen, kañum e jiifaaji mum, carte d'identité belge no jogii. Ɗum on ko nafi ma wo sa rewirii mo Allah. Sa rewirii mo Allah, o nafete. Ƴettaa mo ɗo, immoɗaa yahaa e leyɗe ɗen fof janngoygol ma, jannoygol ma, waajoyagol. Ƴettaa o yaha janngiroya, ɗon o nafii ma. Kono sa wattii mo jooni, an e belge ɓe ɓen on foti, a rewaari Allah, Ñande mayɗa o ɓe ƴettay mo, ɓe waɗa mo à côté ɗa, ɓe ƴetta ma, ɓe naɓa ma ka gaburu ma. Est-ce que an e carte ma on o surride ɓe? Hay si ɓe surridima e carte ma on, est-ce que o nafoyte goɗɗum ka Allah? Ça ne sert à rien. Mais jooni noon, so a heɓi kaydi ni, ɗa waawi mouvementade moƴƴa, jinda, ɗon kaydi ni ne nafiima, barki woni e mayri. Ɓasi, hara a yejjitaani hombo, neene ma e baaben ma wonɓe sabu haa hendiɗaa nin kaydi. Ɓen ɗon kadi fof ɓe yejjitaani o wiyeteeɗo Allah, ko Allah woni ko jonnu maa. Ɓee ɗo fof, point o fof ko yiilondirta ko haa annden Allah, rewen Allah. Mo ben ƴettu fii Allah o waɗa ka nder hoore mum. Kala ko watta lanndoɗaa, est-ce que ɗum no moƴƴi si waɗa? Kala ko watta, est-ce que ɗum accata, ɗum ɗo moƴƴa, mi watta? Haray a woni neɗɗo timmuɗo. A nafay aduna, nafa mawɓe ma, nafa yimɓe ma ɓen fof, a wonay kadi ardotooɗo. Si goɗɗo woni hara ko juuloowo jannga, examen ji ma ɗin fof ka l'école wonante facile. O anndi fii yonno? Ko, si tawi goɗɗo faalaama paasugol, ko hombo toroto? Ko Allah ka, foyde Allah walla mi paasa, Allah question ji ɗi ɓe addoyta ɗi, yo Allah to mi trouva ɗi, yo Allah ɓe hawrondira e ko mi révisi kon. Na ɗum toroto ɗen? Ko ɗum torete. Jooni noon, si tawi Allah no innuma goɗɗum to à côté, yo a waɗu ɗum ɗo a waɗaare, est-ce que kanngal o jonnata ko faalla kon? O jonnataama. Kono so tawi a juulay régulièrement haa gasa, juula ɗon, jannga Qur'an makko on, ƴetta noon kayeeji ma ɗin e révisugol hannde kadi. Inna Allah, mi torike ma. Ɓay ko an waawi, addano en kala question mo ɓe addoyta hawrondira e ka mi révisi ɗo. O jaabinay. Mi jonna on exemple. Min e Mariama ɗo, mi ƴetta exemple Mariama ɗo. Inna Mariama yehi adduno yaran ɗa ndiyam na mi yara, o inna o sali. Après 5 minutes, wara ino sabu Allah, o kera bombore. Min ka ɓorminata. Voilà. Ina Mariama adda minen ɗa ndiyam. O yaha wadde ɗa ndiyam, hina wadda. Mi gayna. Gayni golla yargo ina. Sabu Allah ɗon jogiiɗo ngennere o kolla. Mi waɗay ni ton. Yettan jonna mo. O weltini lam, min kam miɗo haani mo weltinde. Allah kadi ko noon. Si on tigi gerdi ni, o gañike, so gerda ni, o woofi. Enen ɗo fof yo Allah waɗ en e yimɓe aljanna. Yo Allah waɗ en kadi hara ko e respecté ɓe mawɓe men ɓen kadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ɗen feƴƴude ka question ji haa wona 20 heures. Si goɗɗo towni, mi ƴetta on ɗon. Si mi gayni jaabaade mo, goɗɗo kadi towna. Hara mi nanaari hita e gooto. Haray oɗa no winndiri ɗa question ji ɗin kadi. Ka winndi no? A winndi? Ça tombe bien. Artat ko an ɗon.